weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takusan yoni to tampi daro to Burguduna to cooga to wasetake Wuro Sogi luuma ñalbi ɓoye ɓaleje Birkama koni Birkama foni Kanilayi to lobbudu baragal ko on takusan juula ha e nder galle Ndiaye Saydou Amadou to jingue jeeri ha to jeeriyel Tumbere kabaruji men e ɗemgal Pulaar e gardidi kabaruji men ma en jaa ha to leydi Mauritanie ma en kaale nanngugol oɗo biteɗo Abdallah Wul Yaali to leydi ha joni leydi Mauritanie ma en kaale huccodiral Yahya Wul Haddemi horejo jagorɗo huccodiri e sardiyankoɓe leydi Mauritanie to leydi Sénégal ma en kaale janggu musgu waɗagu tigui e nder ladde Casamance tawa ko ɓeɗo tourisme espagnol en jana ha mbaɗa violé to leydi Mali ma en kaale janggu wangu toon ta ñalawma hande o taw ko ha koninkoɓe hewɓe mbasi hen pittali mumen to leydi Gambie ma en kaale alhaali yimɓe jeenayo ñawanoɓe ñawore wargo mbara kay e mayerɗe hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi to leydi Côte d'Ivoire ma en kaale ɓeɗo yimɓe jeegomo nangaɓe kay ene tawra gueɗe kewɗe ko fati e ñiiɓi to RD Congo ma en kaale kuccodiral oɗo biteɗo Joseph Kabila horejo leydi ndi huccodirno tigui e jaydiyankoɓe so waktu o rokki en ma en kaale kabaruji men joolam jaɓeri bisimilla moon e kettuki oto goɗɗe joni jañuɗen jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore bir nogas e jeegom lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati e sowta he musidɗo moon Ghali Abouba ko adi kabaruji men eɗen jogui ɓatake jaam ummorade musidɓe men ɓe fedde heblo sukaɓe Afrique musidɓe men ɓe fedde heblo sukaɓe Afrique tawateɓe to leydi Congo Brazzaville eɓe mbaɗi erago faade dendagal ɓiɓɓe fulɓe tawateɓe e nder Congo Brazzaville tawate jeeyaɓe e heblo sukaɓe Afrique eɓe cuwa nadde foof wonde kay eɓe bismi ɗumen e ñalawma janggo nogas e jeeɗiɗi lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati batu mabɓe noon waɗowo tigui e nder Ponte Noire ha to Brazzaville e nder Ponte Noire kala jiɗɗo tawtorede e batu ngu yo noddu Issa Camara 06 643 82 40 89 to wawi noddude kadi ha joni to Ponte Noire hono oɗo biteɗo ceerno Ɗaha Kane mbatta ko 05 553 26 36 so tawi noon ko wonɓe toon to Brazzaville lamorgo leydi ndi jomumen noddata ko Abdoul Bokoum ceerno Abdoul Bokoum mbatta ko 05 557 43 59 yettiniɗo ɓataki o noon ko musidɗo men sehil men ceerno Ɗaha Kane ha joni ko yon fannu keddoɗen hono fedde heblo sukaɓe Afrique tawateɓe to Mozambique ene tintina dendagal bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe tawateɓe tigui e nder Mozambique wonde aleta janggo o so artoyi kay eɓe ɗamini joɗade batu mabɓe mbiyen alet janggo o so artoyi ko nden tigui ɓe ɗamini joɗade batu mabɓe e nder Mozambique mbiyen batu ngu noon waɗata koto galle biteɗo Adama Sy noon to wuuro wiyetego Pemba mbiyen kala jiɗɗo tawtorede noon waɗata kay ko gello noddirguel mbaɗa 84 507 49 11 notoroma ko Abou Kane Diallo walla mbaɗa 86 584 81 51 notoroma ko biteɗo Idi Sall ko ceerno Bagnon Yadji yettiniɗo ɓataki o eɗen eero bandiraɓe noon heɗotoɓe daaɗi men wonɓe kay guila e nder guure men Lappol Polol Dande Maayo ha wonɓe caggal leydi kala to ɓiɓɓe fulɓe heɗotoɓe dande men goni eɗen eero ɗumen ne mbawat tigui nde tinnoto notito e fedde heblo sukaɓe Afrique ala foof to tawetaki e nder windere fodde nogas e joyi leydi fedde heblo sukaɓe Afrique ne tawe hen kala jiɗɗo jokkade e fedde noon ne waɗi tigui jokkorɗe fedde heblo sukaɓe Afrique ala ko woni darde mum ala ko woni fandare mum so wona kay maade école aji e wadde duuɗe tawa kadi sukaɓe men ene jangga hen Qur'an ene jangga hen école aji ene jangga hen Pulaar tawa kadi ene keble hen métier beele kay so janggo jaam so gaynoyi ene mbawa heddade e cuuɗi men mbawa gollade golle gardude tawa ko heeɓi en caɗele keɓɗe en mayoyta e ɗi laddeeli mbiyen heblo sukaɓe Afrique noon hoorejo fedde nde ko ceerno Habousa Diallo so leydi Mauritanie pudraten kabaruji men e ɗemgal Pulaar kalene oɗo biteɗo Abdallah Wul Yaali noon ko haaliyanke windiyanke yimɓeyanke woni ko wiyete poète omo jawe tigui mbiyen kadi omo sosno fedde taw ko fedde WhatsApp o inniri fedde nde noon el haratina mutahiduna alla haratina mutahiduna ko ɗum tigui woni inde makko fedde makko WhatsApp nde o sosno e nder fedde he noon omo heewi
erade kay he potal e leydi Mauritanie omo findina hardaneji omo ero kadi omo weyoɓe calo maccugagu omo sali maccugagu mbiyana ñalawma ɓe balɗe noon mbiyen ñande nogas e nayyi lewru siilo noon tawa kadi omo yano galle sehil makko ko ɗon tigui sagataɓe worɓe gaari e werla tawa kadi garnimo ɓen gaari e werla noon tawa kadi verla o mbiyen tawa vitre uji ɗi ko tenteɓe woni sa woni nder ay gonɗo boowal yiyatama ko ɓen tigui garnimo ɗon tawa kadi werla o matricule mum ko 2040 AA 02 ko ɗum tigui woni numéro matricule werla o ɓen noon nde gaari nde kollir tigui wonde ko koninkoɓe ɓe hinde RG woni renseignement généraux ko ɓen tigui nayimo caggal nde nayimo noon ɓe gandaka koreji makko gandaka to fana e oɗo saaha joni noon kamɓe hardineji ɗi jokki jeeɓe fedde makko e dendagal koreji makko nana daari lankay ene ero laamu ngu ne goppitamo ko ɓuuri yawde e yaccade woni sans condition ɓe kolliri kay wonde e oɗo saaha ko ittaɗo e sago makko wonde kay ko nanggaɗo mo itta e sago makko omo moftoya mbiyen kanko noon siftinde bandiraɓe wonno dande makko noon ko findinde ko yimiyanke poète tawa kadi jimi makko e fedde makko wasa fof woni hen fandare makko yidde findinde hardineji kay e sala wiide yoɓe calo maccugagu e hollirde kay wonde erade potal e nder leydi he mbiyen ɓataki on walla mbiyen o kabaru noon cigguiɗen cigguiɗen ɗum ti koye Atlas Info ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kalen Yahya Wul Haddemi hoorejo jagoɗo e leydi Mauritanie o huccodirino e sarɗiyankoɓe leydi Mauritanie e nder jonde he noon o holliri laamu ngu tigui wonde oɗo o holliri kay sarɗiyankoɓe wonde oɗo saaha laamu leydi Mauritanie na jongi kay bangi fodde 1,5 milliard taw khalis uguya keso 1,5 milliard non khalis keso Mauritanie keso nana jongi bangi tawa kadi ala ko woni fandare laamu ngu so wana ka yidde sodde ñamde jawdi non gam fambade jawdi kay hitande hikka e ngudo ceedu hulbinigu wonangu o holliri non e odo saha yidde andinde yimbe kay wonde kay laamu leydi Mauritanie e hoorejo gardugol hoorejo leydi di hono Mohamed Wul Abdul Aziz hakkille makko kay nana e besngu Mauritanie nabe nana e besngu Mauritanie nabe nana kadi e jawdi mumen o haadani ɗon kadi o holliriɓe kadi wonde e oɗo saaha laamu ngu nana yiiɗi wadde kay nana wone maade walla fewnude ko wiyete fermuji noon woni nokkuji to jawdi nehete e nder ɗin fermuji noon maɓe ne hen ma gueloɗi nehe hen ma baali e beyi ma nehe hen o holliri kadi ko wayno guertode en e gueɗe diwoje kewɗe ma nehe hen o holliri kadi e oɗo saaha laamu leydi Mauritanie nana udditi usine mawɗo tawa kadi usine o uddita koye nder ngoɗo wuuro wiyetego Nema on usine noon ko usine kay kosam beele kay ɓeɗo yoga kay ɓeɗo joom jawdi en caggal ɓiiri kocce mumen woni kosmeji mumen caggal ne gaddi ɗen kocce kay ɗen kocce ene mbawa yitade hen koye mumen o sifodiri kadi holliri kadi laamu ngu sifodiri e yimɓe wonɓe taw ko hoɓɓe joom halisaji joom ngaluji kay beele kay wawde ɗoftude ɗin usine ha usine o daro o holliri kadi sifande waɗama kadi hakkude laamu ngu e leyɗele goɗɗe beele kay ene cooda tebbuli kewɗi e nder leydi Mauritanie o sirno noon ko yidde o e nder hen jonde he kadi o holliri yagoɗɗe wonde kay ko laamu leydi Mauritanie liggi kay hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi sappo e jeegom e hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e joyyi woni bila makko o holliri kadi wonde fandare kay jofanɗe ɓuurɗe heñorede kay ko laamu ngu joofi e oɗo saaha ɗum noon mbiyen cigguiɗen ɗum koye jayde witende Alak Bara ha joni ko Mauritanie keddoɗen mbiyen fedde sukaɓe walla mbiyen sukaɓe nayo bewɓe walla saysayeɓe jolloɓe taw kadi ko fedde sagataɓe nayoɓe jolino tigui e werla mabɓe noon taw kamɓe nayoɓe hen ɗiɗo ko ɓiɓɓe koninkoɓe ɓe martaba towɗo woni sukaɓe ɓiɓɓe les officier ji noon taw ko joom martaba walla o gradé hen ɗiɗo hen goto mbiyen hen goto noon bamum meeɗi wonde ambassadeur e oɗo saaha bamum golla dilati koto dawrugol taw ko landaji lundiɗi keddiɗo o noon e oɗo saaha bamum ko ministre kamɓe nayo noon ko kamɓe tigui garno e nder discothèque goto walla mbiyen e nder boîte nuit goto tawteɗo e nder Tafrak Zeyna noon taw waɗɗani centre émetteur mbiyen ko ɗon tigui ɓe naati caggal nde ɓe jetti noon ɓe jaltini pétalaji mabɓe ɓe kulɓini kay gonnoɗo e damal denado damal o mbiyen on discothèque noon jeyno ɗum tigui ko waji goto taw ko douanier mbiyen nden ɓe kulɓini gardien ko nden tigui ɓe naati ɓe kulɓini dendagal gollotonoɓe e nder on discothèque walla boîte de nuit nden ɓe naati noon ɓe tawi toon sagata gorko goto taw kadi ko homme d'affaires kewɗo haalis no fewi ene wonde suku debbo ɓe nangui sagata gorko o noon ɓe pi ɗum piggal musgal ha watti dardude gotel nden ɓe pi sagata gorko o piggal musgal ko ɗon tigui ɓe jaade suku debbo mo wonduno kanko suku debbo mo wonduno ɓe jaade mum ha e oɗo saaha andaka
ka holto be nawi suku debbo mo be nawi on non ba mum meedi wonde jagorgal e nder leydi Mauritanie ben hollirama non caggal lusgo hollirama tigi wonde suku debbo piya suku debbo nawado e ben sukabe nayo hen goto e mabbe meedi no jamde suku debbo o jamin ko kanko wonno sihil suku debbo habe jamodiri ha jamal ari hakkunde mabbe ko den tigi o do jom khalis mo be piyo won om d'affaires den non ari ko him tigi naati e jamal he homti hakkille suku debbo e hakkille jinnabe mudum be hollirama tigi kanko so om d'affaires o kanko o jetti khalisaji kewdi o sodi werlaki so pul taw ko dernier cri o rokki yummum debbo o sodini yummum debbo kadi galle e nder legal bulgal ngarde nokshar bitengal tafrak zeyna bien ko dum saabi non ha suku debbo rumti keddido ko dum non saabi dido kareli walla ha ko be bada dedo gede payudinani ben deska kadi ko boyani ko walla ndara yontere be nuni ko adi dum non tawatari so nder on discothèque ko pelle didi kamno don hare musnde ha yimbe hewbe dibi wasde hen pittali mumen bien odo saha joni non kambe odo suka piyaado pigal musgal ko reji makko e sila makko kolliri hen metter no fewi kolliri kadi ko so be do mbawi wonde fof ko jiita dum en jofto ko wado ko joftoto ha joni ko to leydi Mauritanie keddoden to leydi Mauritanie jagorgal leydi Mauritanie kalfinado ko fate jangde o holliri tigi e odo sahabe woni ko jettude e peeje non bele ustude kay yimbe taw ko yimbe wadobe baccalauréat woni ko wiete candidat o baccalauréat be jofi non ko yimbe taw ko wietebe candidat libre non woni yimbe wannobe baccalauréat taw kebani en jidi wattude laabi kewdi ben non kadi taw ko yarobe duubi no gase tati faade dow ben holliri non sabi dum non ko e odo saha ne taska tigi e nder leydi Mauritanie laamu ngu ene yaltina khalisaji kewdi ngam heblude on baccalauréat ene taska kadi so baccalauréat wadama yimbe hewbe kebata no be bari lotkoji nabbe non be tawi tigi e nder ben wadabe baccalauréat e so peccama pecce tati hen pecce didi jomumen ngala niveau ngala hatane kay wawde wadde baccalauréat ko dum sabi non e odo sahabe jetta peeje mabbe kay bele ustude kay ben yimbe wadobe yahawbe ngel kawgel be kolliri non ko hitade hikkande dum fuddo woni 2018 o be kolliri kadi kala baddo baccalauréat so jomum hebani kay moyen ko buri poyengaji tobbe joyi jomum wawata jogade fattange wawde wattude baccalauréat hitande wonde siftinde on kadi e odo saha leydi Mauritanie ene jiya e leydi taw kadi ko leydele burde famdude ko hebata baccalauréat e kala hitande ko to leydi Sénégal paaden to leydi Sénégal non bien ko muusi ko hamni wadi kadi e nyalawma hande o wallahi ben wadi to diwan Casamance non en tawe tigito wargo leydi Sénégal ben ko yimbe witebe tourisme en ko yimbe witebe touriste taw kadi ko nayo espagnol nabe ko kambe tigi mbada ton jangu be mbada jangu non be wonno ko werla goto mo hinde 7 place taw kadi be gonduno e chauffeur sénégal najo ko den tigi sasibe paddibe ben kefti khalisaji mabbe e gede paydinde be jogino fofu be tawrama non e be jogino fodde 4400 euros e be jogino kadi fodde 315 000 taw ko khalisa france CFA ben jadi e gede paydinde fofu be kaydan don kadi suka kambe espagnol nabe non ko be nayo be gonno hen tato rewbe be nawi dumen ha der ladde be mbadi dumen gede kamtorinde fewi be mbadi dumen ko wiete violé bien dum non woni laamu leydi Sénégal mettere mawdene fewi e odo saha joni non ambassadeur mo leydi Espagne tawtedo e der Sénégal en jokkodir tigi e laamu Madrid be kolliri hen mettere mabbe siftinde on kadi ko nyande jeegom lewru gonden silo gonden du e der diwan Casamance ko don kadi nyangu musgo wonno ha yimbe sappo ina yo mbasi hen pittali mumena ha joni ko to leydi Sénégal keddoden kalene dawrugol ono odo bitedo Khalifa Sall mennodo wonde maire mo Dakar tuumado kay mbu nyamde khalis lamu kena wona 1,8 milliard khalis CFA bien hujjikintobe makko e gardugol maître Ciré Clédor Ly bien namdinoma nde woppete woni ko wiete liberté provisoire on wi odo saha odo bitedo Khalifa Sall foti woppitede kay ha laba ha haaji mum de wonnon kay odo saha Khalifa Sall be gaddi tigi kayitaji gila e galleji makko ha e tere ha e boyo makko de o jogi woni ko wiete immeuble bele kay o mo jojina dum wona caution makko on non bitedo Ciré hono maître Clédor Ly holliri tigi wonde odo saha khalis mo makki odo bitedo Khalifa Sall khalis mo namdono walla kayitaji galleji de addidi burtima tigi caution makko sabu dune qime tigi ha 2 milliards taw ko khalis CFA biena hujjikintobe laamu ngu no woni parti civil be non jadani hen be kolliri tigi haydara ala kene holliri kay wonde ngalu ndi waddi ngu ma timmo
halisa mo tuma o ɓe kolliri kadi so tawi omo yinno ɗum o fonno addu ɗum koko ɓooyi ko adi ko ñawore nde ne fuɗɗo kono kay o fotani ɗaccude ha laamu ngu ummono ñawore makko nde o adda ɗum mbiyen ɗo ɗon noon ko e oɗo saaha joni noon ñawore Khalifa Sall dirtinama tigui ha altine ɓawo janggo ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen hono nde ɗo jayde witende Vox Populi holliri tigui wonde dongnoɓe taxi ji woni taximan uji taweteɓe e nder wuuro Dakar kolliri tigui ñande alarba garowo ɗo gona gollotoɓe ɓe gollota koɓe waɗoɓe seppoji hollirde mettere mabɓe kay guila e ƴettugol kayitaji ha e ko wiyete concurrence taw ko ɓeɗo wiyeteɓe kalando en woni taxi ji ɗi ngala kayitaji ɗi kewani namɗede kayitaji dogoji e nder wuuro ngo ɓe kolliri kadi e nder lewru daroton woni février daroton du ñande jeetati mum e jeenayyi ha e sappo mum koɓe waɗoɓe tikkere hofgo juuɗe walla ni tikkere hofgo koyɗe ɓe gollota ko nder ɗeɗo balle tati ha laamu ngu kay anda haqqe yoɓɓe hokkaɓe haqqe mabɓe ha timma sen ummima to leydi Sénégal ko noon payten to leydi Mali noon ko fate alhaali oɗo biyeteɗo ko fate alhaali oɗo biyeteɗo Amadou Aya Sonogo mbiyen e ɓen yimɓe noon taw kadi ko alhaali ɓeɗo wiyeteɓe béré rouge warannoɓe mbiyene ñalawma hande o la leydi Sénégal leydi Mali holliri tigui wonde généraux ji ɗiɗi taw ko tumanoɓe e ɗin wargoji keeɓi ko wiyete liberté provisoire hono oɗo général biyeteɗo général Yamoussa Camara e général biyeteɗo Ibrahima Dahirou Dembélé ɓeɗo ɗiɗo keeɓi ko wiyete liberté provisoire kamɓe noon saabi hebde ɓe liberté provisoire noon ko wasde ɓe keeɓi ɗum noon guila ñande aljuma nogas joyi silo hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeetati kollirama noon addaniɓe hebde liberté provisoire kamɓe ɗiɗo foof ɓe gona harɓe cellal e oɗo saaha Amadou Aya Sonogo noon heddiɓe ɓe e oɗo saaha nana jokki lelde mumen e nder kaso mo wuuro mo leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen kalen noon e oɗo mbiyane ñalawma hande o ko janggu musgo waɗi tigui e nder leydi Mali janggu musgo waɗi tigui e nder camp goto taw ko camp koninkoɓe leydi Mali e camp koninkoɓe mo leydi Mali mbiyana janggu ngu noon saabima tigui ha yimɓe sappo koninkoɓe sappo mbasi hen pittali mumen so sappo e jeeɗiɗo koninke kadi gañima hen gañande musde no fewi e mabɓe noon Allah joye mabɓe e gañiɓe ɓe nawama tigui e nder ngoɗo wuuro taw kadi ko wuuro wiyetego ñakkum fe noon en tawe temedere kilométre taw kadi koto funnague wuuro Tombouctou mbiyane ɓen joye noon joye gañiɓe nawama toon on paami tigui janggo ngu waɗi tigui koye nder diwan walla mbiyen ko rewo leydi Mali ha joni sen ummima to leydi Mali ko toon bayten to leydi Gambie noon mbiyane e mayirɗe août 2012 yimɓe jeenayo sokonoɓe ñawore wargo mbaranoma tigui e nder leydi Mali ɓe mbarani noon ko jamma alhamisa ene jofa nogas e tati mbiya ɓe mbarani noon ko jamma alhamisa nogas e tati ene jofa jamma aljuma ene jofa aljuma nogas e nayyi lewru août 2012 ko nden tigui ɓe mbara taw kadi ɓe mbara koye nder nokku goto biyeteɗo standard de tir GAF standard mo tir GAF woni GAF min non tawe to hirnangue Birkama mbiyen ñande dimanche nogas e jeegom lewru août 2012 ko nden tigui jagorgal gonnoɗo jagorgal leydi Gambie galfinaɗo gueɗe nder leydi e jaskingol leydi woni ko wiyete ministre de jaskingol laamu woni ministre de l'intérieur o ɓayyinino tigui kabaru noon wonde kay yimɓe jeenayo o limti indi men mbarannoma caggal nde ñawore wargo ɓen jeenayo noon woni oɗo goho biyeteɗo Dawda Bojang ɗiɗi biyeteɗo Malang Sonko tati biyeteɗo Lamine Zargou gonnoɗo lieutenant nayyi biyeteɗo Aliou Ba on hoore mum ko lieutenant wonno joyi sergent Lamine Diamé jeegom Bouba Yarboye jeeɗiɗi Lamine BS Darboye jeetati Guébé Ba jeenayyi Tabara Samba noon ko jibinande Sénégal najo mbiyen on noon tumano ko warde joom galle mum biyeteɗo Ibrahima Niang o holliri noon ɓeɗo jeenayo ñawanoma ñawore wargo mbarama kono noon caggal nde o haali ɗum hay goto yiyani ɓalli ɓen mbiyen yiyani ɓalli ɓen wargo noon woni mettere mawde e nder leydi Gambie yimɓe hewɓe jayndiyankoɓe hewɓe kaalino hen haalaluji ha saabi kay oɗo ndeɗo jayde taw ko jayde witende standard e radio witego radio o Teranga FM uddanoma fodde lebbi sappo e jeetati laamu ngu noon foof e jabde kay ɓeɗo yimɓe jeenayo mbarama hay goto ɓe jaɓani hokkidde ɓandu mum
walla hollidde ɓandum jinnaɓe mum mbiyanno ko ɓoyani ko noon walla e ɗeɗo balle goto e ɓeɗo yimɓe taw ko wiyeteɓe les jinglier noon woni yimɓeɓe Yaya Jammeh yoɓanno haalis ha mbara yimɓe yoga e mabɓe noon ko koninkoɓe ɓen noon kolliri tigui wonde ko kañumen mbari ɓeɗo mbiyan ɓe holli ɓen noon kolliri tigui wonde goto e mabɓe noon holliri tigui ɓe mbaɗa wona ñande nogas e jeegom ɓe mbara tigui ñande jamma nogas e tati ene wiyata nogas e aljuma nogas e nayyi ɓe kamɓe foof noon ɓe jolna kawen noon ɓe kollirama tigui ɓe jolna koye kamɓe noon ɓe garanno ɓeɗo holliri noon oɗo biteɗo Tabara Samba e gorko goɗɗo ɓen ɗiɗo mbara koye nder maayi ko guila nder oto noon caggal nde ɓe gadda koyɗe mabɓe e juuɗe mabɓe foof ene tonga ko nden tigui ɓe ƴetti perméyaɓe ɓe kabɓi e koye he ha yetti dande ɓe kaɗa fofde ɓen ɗiɗo noon ko hen tigui maayi ko adi kay kadi jettoyo nokkuji heddiɓe nokkuji jeeɗiɗo heddiɓe ɓe to mbaroya to mbiyen heddiɓe ɓe nde ɓe jetti kay e on diwan kamɓe foof ko ɓoggol haɓɓa e dade mabɓe waɗa worso fooɗa kay haɓe donki fofde noon ɓe mbara ɓe beddoya tigui e nder ladde tawa kadi e nder ɓe bedda e nder caggal nde ɓe maayi kamɓe jeenayi foof ɓe bedda e nder woyndu woturu ene tawi e nder ladde wuuro tawa kadi ko wuuro wiitengo foni ko toon tigui ɓe bedda mbiyen ɓayyini kabaru o noon ko biye walla haali ɗum noon ko biyeteɗo sergent Amadou Badji tawateɗo e oɗo saaha joni tawa kadi ko yimɓe oɗo saaha joni tawa ko yimɓe Adama Barrow yimɓe Yaya Jammeh tawa kadi ko warannoɓe yimɓeɓe ko hen tigui o jeeya e oɗo saaha joni noon kamɓe foof eɓe tawe tigui taw koye jimadi laamu kesugu mbiyen o tanko noon holliri tigui ɓe garannoma ko sanga 19 heures kay e nder camp goto taw ko camp biteɗo Fajara sanga 19 heures ko nden tigui ɓe garanimo ɓe nayimo kay ɓe nayimoɓe ɓe jolniɓe werlaɓe nayiɓe to prison goto noon walla cuuɗi dumbiɗi tawete prison central mo mbiyata Milé sanga 23 heures o wi nden tigui ɓe jeehi ɓe jindiri e ministre de l' intérieur e ngan sanga biyatanoɗo Ousmane Sonko noon ɓe jokkodiri e yimɓe hewɓe kadi guila koninkoɓe ha e gardoɓe kaso e nder ɓen kadi tawe hen biyeteɗo sergent Oumar Diallo mbiyen kongo noon o holliri tigui wonde ɓeɗo foof waraɓe hay goto e mabɓe ala pellaɗo ɓe hen ko fermeyaɓe hen ɗiɗo ko fermeyaɓe kabɓa e koye mumen donki fofde heddiɓe ɓe ko ɓoggol mbaɗa e dade mumen dasa ha maayi kamɓe foof noon ɓalli mabɓe bedda koye woyndu o haali tigui woyndu toɓe bedda mbiyen ɗum noon ko jayde wiitede standard ko kañum ɓayyini kabaru o so ummima to leydi Gambie ko toon tigui payten to leydi Côte d'Ivoire noon mbiyen ko yimɓe jeegom to leydi Côte d'Ivoire ko yimɓe jeegom nanggano tigui e nder Côte d'Ivoire ñande nogas e jeetati e nogas e goho lewru silto nden sappo e jeetati e nogas e goho lewru silto hitande wonnen nde hen tata ko Côte d'Ivoire naɓe hen tato heddiɓe ko Vietnam naɓe kamɓe noon ɓe nangganoma tigui ɓe coka ɓe ɓendinama ñande aljuma nde yesso parquet ɓe nangga noon koɓe tawa eɓe jogui fodde kene wona toon taw ko ñiiɓi eɓe jogui toon kadi bacce kullel gotel bacce noon kullel gotel biyeteguel pangoulin noon ko kullel gotel taw ko mammifère kullel ngel noon ko kullel bangguel bacce ngel noon so ngel huuli walla so ngel woni ko caɗele seeɗa ngel heewi ko rendude ngel wayno ballon ni ngel wone tournude mbiyen noon ɓe mbari ɓen ɓe nanggama kadi nde caggal nde ɓe nangga noon eɓe jogui ɗum eɓe nanguirama kadi eɓe jogui fodde temennayyi gueɗe taw ko gueɗe hakkude guuri cewɗi e gueɗe baɗe noon mbiyen ɓe nanggunoɓe noon ko police biyeteɗo ICT e nder jeere Vietnam noon mbiyen bacce ngel ɗo kullel ngel ɓe mbari bacce muɗum kilo goto ene jara ha 1000 euro noon ene jara 650 000 taw ko halis Côte d'Ivoire mbiyen ko ɗum saabi noon e oɗo saaha e nder leydi Côte d'Ivoire ngel ɗo kullel biyeteguel pangolin ene usti no fewi ene usti fodde 50% e nder duuɓi 5 e nder leydi Côte d'Ivoire so ummima to leydi Côte d'Ivoire ko toon tigui payten to RD Congo to République démocratique du Congo mbiyen Joseph Kabila hoorejo leydi ndi o joddini tigui o joddima e jaydiyankoɓe leydi ndi mbiyen o waɗi ko wiyete conférence de presse fodde duuɓi 5 joni noon ko hay goto yiyani oɗo biyeteɗo Joseph Kabila ene waɗi conférence de presse mbiyen o waɗi conférence de presse noon o hojjitiri tigui e ɓeɗo jaydiyankoɓe o holliriɓe kay wonde bilan makko e nder duuɓi 17 e nder discours makko noon o idi fuɗɗorade foof o wideɓe kay wonde ko ala foof kon kalanaka ɗiɗo duuɓi foof on kalanama gueɗe kewɗe on kalanama foof so wona gonga on vous a tout dit depuis quelques années sauf la vérité ko ɗum tigui woni konnguli ɗe oɗo biyeteɗo Joseph Kabila fuɗɗori o holliri yimɓe noon wonde e nder leydi Côte d'Ivoire ma suɓgoji ɗi ma mbat tigui ha no hannirta ni ma mbaɗa ha no hannirta ni ñande nogas e tati lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati o namdanoma noon beele kay mawo gemboye ƴamoyde laamu walla beele ma woppide ha laaɓa kono jaɓani jabade
haalde ngal namdal o waɗi ñingore makko kadi faade e ɓeeɗo mawɓe diine Isa yankoɓe o holliriɓe kay diine Isa yankoɓe o hokki yeru o wi Jésus Christ woni annabi Isa meeɗa ardade sumgoji meeɗa ha wonde ha toppitade haala sumgoji o hollirdemo noon wonde diine mawɓe ardiɓe diine Isa yankoɓe wiyeteɓe pasteur uji e wiyeteɓe prêtre poti tigui toppitade ko fate diine wona haalde dawrugol o waɗi ñingore makko kadi faade e ɓeeɗo wiyeteɓe MONUSCO e ɓeeɗo wiyeteɓe casque bleu o holliri kay tugganma koɓe naati RDF faade joni hay goto meeɗa yiide ɓe golli gollal paydingal ɓe ɓeeɗa nanggude ɓeeɗo wat boniyankoɓe meeɗa hadde jango e nder leydi he o waɗi ñingore makko kadi kay faade e ɓeeɗo ardiɓe landaji lundiɗi o waɗi duwawuji makko noon yettinde duwawuji makko faade e ɓeeɗo mayiraɓe e ɗin seppoji yimɓe mayiraɓe e seppoji ɗi o waɗi duwawu makko noon o holliriɓe noon wonde saabi ɗin mayogoji ko ɓeeɗo yimɓe ardiɓe ɗin ardiɓe landaji lundiji ko juɓɓinoɓe seppoji koto leydi Kenya paren to leydi Kenya noon mbiyen ñande altine ɓennuɗo ɗo henen o mbiyen rewɓe hewɓe mbaɗino seppoji mumen e nder leydi Kenya seppoji mabɓe noon ko hollirde mettere mabɓe kay e laamu kesigo urun keñata suɓino jagorɗe kay wasde ɓe yitade hen koye mabɓe kamɓe rewɓe he caggal ɗum noon urun keñata yurnitima tigui goɗe ɗe noddi kay rewɓe nayo e oɗo saaha o fulli rewɓe nayo e gouvernement makko ɓen rewɓe nayo noon woni oɗo biyeteɗo Amin Mohamed on noon ko debbo men noɗo wonde jagorgal leydi kalfinaɗo gueɗe caggal leydi e oɗo saaha joni noon ko kañum woni jagor kalfinaɗo fate jangde o suɓima kadi oɗo biyeteɗo Raysel Onamo won noon halfinama ko fate kisal woni ministre de la défense o suɓima kadi biyeteɗo Moninka Djouma on noon waɗama tigui jagorgal kalfinaɗo gueɗe caggal leydi woni affaire étrangère o suɓima kadi debbo biyeteɗo Margaret Kobia on noon waɗama tigui jagorgal kalfinaɗo de fonction publique de la jeunesse e gueɗe rewɓe men ha joni sen ummima to leydi Kenya ko ɗon tigui jaɓanten kabaruji men jolam jaɓeri mbiyen e nder Kaboul lamorgo Afghanistan mbiyen ko jangu musgo waɗi toon e subaka hande o jangu ngu noon taw ko ɓeeɗo fedde seɓɓitinde wiyeteɓe tigui taliban kañumen mbaɗi jangu mabɓe noon ɓe cuuɓi tigui ko ambulance woni oto nawoɓe cellani ko on ambulance ɓe cuuɓi ɓe mbaɗi hen pettoje ha heewi werla o ambulance o fetti yoɓima noon pittali 60 neɗɗo 150 neɗɗo gañima hen gañande musɗe e nder ɓen tawi wonɓe hakkude wuurɓe mayɓe ene huula noon ɗo e ɓoyɗe ma ɓamɓe ɓe ɓeydo no feewi saabu gañiɓe ne heewi hen tambuɓe koto leydi Yemen paaden koninkoɓe leydi Yemen mbiyen e jamma bedɗo yimɓe jeeɗi taw ko jeeyaɓe e pelle ceɓɓitiɓe taw koye ɓurɓe mawnude e pelle ceɓɓitiɗe mbiyen ko drone woni lanel toxel kono ngala pilotage jooɓi pittali mabɓe ɗum noon waɗi koye subaka hande wendoga hande o to leydi Yemen to leydi Irak mbiyen koninkoɓe ISA UCNIC ISA taw ko koninkoɓe dowlaji din aɓe ɓe kolliri tigui e ñalawma hande o wonde e jumre mabɓe kay ɓe joori pettoje mabɓe noon e ɓeeɗo ɓe joorima pettoje mabɓe noon e koninkoɓe leydi Irak ɓe joorima pettoje taw kadi wona kay taw koye jumre mbiyen ɓe joomima pittali yimɓe jeetato ko mbasi hen pittali men e nder ɓen jeetato hen goto ko o gradé hen goto ko debbo joyo heddiɓe ko policier ji mbiyen fudde yimɓe nogas kadi ko gañi hen gañande musɗe mbiyen koto leydi Arabie Saoudite paaden hono prince taw ko prince Al Walid Ben Taleb mbiyen on noon ko dumbanoɗo cokonoɗo noon guila novembre hitande ujunnaje 2017 kanko prince o noon hollirama tigui e aset hande o woppitama ha laaɓi e oɗo saaha mo kalaten omo tawi tigui yeeso galle makko e suddiɓe makko yeeso cuddiɗo makko e sukaɓe makko mbiyen kanko foof noon e jeeyede e galle lamor galle ruwa o haɗanimo sokkede kay caggal nde o tumo e mbuñaari kewɗi musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e kabaruji men e ɗemgal Pulaar ñalawma janggo ma musidɓe men sehil men biyeteɗo Siraji Diallo ma aranen e kabaruji men e ɗemgal Pulaar wasiya men hande noon ko wiide musidɓe tedduɓe yo yimɓe tinno yo toppito ɗemgal mumen toppirɗen ɗemgal men janggen Pulaar o janggen ɗemɗe men moni foof yo janggu ɗemgal mum anda kadi leñol wawa ɓamtare gaga ɗemgal mum leñol wawa ɓamtade gaga leñol mum neɗɗo wawa darade tawa kadi wona e koyɗe mum dari hay sinno de aɗa nanggay neɗɗo goɗɗo aɗa wallito e mum yataw koye koyɗe ma dariɗa deke noon en gandi hay sinno neɗɗo ne jogo pinal walla ne jogo gueɗe baɗe noon ɓuuri moƴƴude kay taw jomum ne yiiya bindi ene yiiye ɗemgal mum ko winda e Pulaar foof ne wawi janggude ko winda e ɗemgal ma foof aɗa wawi janggude ɗum noon toppirɗen no jangguirɗen ɗemgal men musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko tongude e kabaruji men e ɗemgal Pulaar ñalawma janggo ma musidɗo men Siraji Diallo aranen altine ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba yo Allah rokku en hirde jaam.